joni assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Joni sa yiɗi saɗa jogui namdal e leɗɗe ma indi jinneji namda. Bon nen ceerno Adama onon ɓaadi mbi kon keddon ko banggue leɗɗe to. Joni min kam mi anda leɗɗe kono aɗa wawi expliquede bandiraɓe leɗɗe holno wayi holno ƴettirte e to ɗi gimmi e hol d'origine majji e hol leɗɗe baddeteɗe ayeji e hol lekki ganduɗa ko sali e ko way non e ko way non. Assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuhu. Cheikh Abbas haali ɗo hunde wattude fayida. Leggal way kono ismuji Allah ni ene woodi leɗɗe ma birdene no inde Allah ni, ene woodi leɗɗe ma ndone no inde Allah ni, ene leggal waɗi ko ñalawma mum, leggal waɗi ko heure mum, ene woodi ɗe guittirte ko jamma, ene woodi ɗe guittirte ko ñalawma, ene woodi ɗe guittirte ko subaka.